Eywa, kadi eɗen ceertiri e leƴƴi goɗɗi. To banngal jooni, ko ɗum addani Pulaar tiiɗde. Huunde fof keewɗen joganaade ɗum ko innde sifa. Ko wayno? Walla innde sifa nan toon. Innde heddiinde nde ko innde heertiinde, tawa fof faati ko e gollal gootal. Jooni noon, so a wii jooni tan ne paamirta. So a aree Bamarankooɓe jooni banngal lootde, ko ko o tan ɓamata. Pawa e innde looteteende, huunde looteteende nde. Pulaar wonaa noon. So a wii surmo, anndi mbiyeten ko yeeso. So a wii semmbo ko koyɗe. So a wii sooɗo ko juuɗe. So a wii meɗe ɓuuɓto ko meɗe wula, je me rafraîchis, meɗe ɓuuɓto. So a wii meɗe looto hanti ko ittude tuunde e maaɗa. A faami? Meɗe wufƴo ko hunuko. A faami? Meɗe noflo ko nofru. Gootel fof jogii ko innde mum. Wallahi. Heeriinde. Wallahi ne woodi. Eeyi. To banngal kadi pelle inɗe, kadi enen ɓuri yaajde. Pelle inɗe hoko woni? Ko joofete walla ko lomtotoo innde. Hono jooni, enen en ndenndin ɗo inɗe ɗe njiidaa ni, ndenndinɗen ɗe innde wootere, njogonɗen ɗe jooforde wootere. Eeyi, so a wii nde jooni, so a wii nde tan, kala ko murliɗi walla ne tiiɗi, mbiyeten ɗum ko nde. Nde. Eeyi. Ɗum ɗon fof jooforte tan hanti ko nde o. So a wii jooni nde yelloore, nde monngoroore, nde limbureere, nde yitere, nde hoore, nde hayre, nde ɓoodde, nde ɓannde, ko ma ne yoori, ma ine murliɗi. Kala ko murliɗi woni nde. Eeyi, walla ko yoori. Eeyi. Ɗum ɗo wiyetee nde. Jooni so a wii ngol tan, ko huunde fooɗaande haa juuti. Ɗee ɗon fof ndenndi fedde innde ngol. A faami? Faami. Jooni so mi wiima ngol laawol, ngol duhol, ngol gaarawol, ngol ɓoggol, ngol caangol, fof ko huunde juutnde, wonde prolongé. Machallah. Eeyi, ɗum ɗon ko fulɓe njogii hono ɗeen geɗe. Machallah. A faami? So a wii jooni to leɗɗe, so a wii ki, hanti nawtata ko ki gawdi, ki ɓokki, ki tultuli, ki ɗo tiireewi, ki duuki, ko ni. Machallah. Kanje ne ndenndi jooforde e lomto innde. Eywa, so a wii jooni ndu, ko huunde buumiinde nde wonaa a soyniima tan anndi ko woni nder mum. Ene woodi. Ndu suudu. A faami? Kala nde nanɗaa ndu ko hono noon. Ndu weendu, ndu ɓunndu, ndu aabru, awa ko hono ɗee ɗo. Ɗum ɗoon kadi jogii renndi kadi woni fedde innde. En njogiima ɗum haa woni haa fawi 20 pawɗe. Eeyi. Kono woɓɓe jooni, haa ɓe, so ɓe ngarii naatde Pulaar, jooni a wii o neɗɗo, hanti ɓe mbiyata ko o lekki. Ɓe mbii ma, o suudu. Alaa. O joyi ɗum tan, ko mbiimaami ñande nde kaalɗen. O neɗɗo, o joomiraaɗo, joomiraaɗo o ko bajjo, o alaa ɗimmo saka wona ɓe. Neɗɗo o keewal mum en ko ɓe. Maleykaaji nawtetee ko to beye baali. Kulle garɗe ɗe luɓiɗen fof luɓeten ɗum ko o. Kono so heewi nawtetee koko hoyna alaa hakkille. Nawetee ko to kulle. Wonata ko jooni ko ɗi beyi, ɗi baali, ɗi pucci, ɗi bamɗi, ɗi dawaaɗi, ɗi ulluɗi. Eeyi, ko ni. Nawtetee ko e huunde nde yettaaki neɗɗo ganndal. Ok. Ko neɗɗo tan jeyi teddungal ɓe. Ɓe. Allah o noon ko bajjo gooto o wiyaa o joomiraaɗo, walla o Allaahu. Eeyi. Jooni noon ko ɓee ɗoo njeyi o. Kala ko luɓaa goɗɗum jeyaa. Pulaar noon kala ko alaa, so a addanii ɗum hoore adannde, tawde alanaa ɗum innde, luɓata ɗum ko o o. Ok.